inde kan 2032 kan kawgel kan hitande ujunnaaji ɗiɗi e capanɗe tati e ɗiɗi eyo jagorɗo mawɗo leydi ndi noon andini batu waɗama kamɓe dossier Guinée o oɗon jogui dalilaji tiɗɗi pour wawde jaɓɓade kawgel kan an ɗum holko mbawɗa famminde en hen holɗin dalilaji tan Guinée wawi jogade gam wawde jaɓɓade ngel kawgel. wono yewtirɗon noon lamɓe ɓen so yiiɓe haali fi ɗum ɗo haaray kamɓe tigi ɓe jogiti e dalilaji kelɗiɗi men haaray komi wawi haaray ko ayntugol ɓe minen journaliste sportif ɓe haaray komi wawi ko ayntugol ɓe mi yaamen ndaara golle maɓɓe ɗen ɓa ko hiɗon onon tigi ɗo on anditi jamanu ɗo wono 2025 on lagine no duwano waade organisé de kan kono tawi la wawali laatade ko wayi ɗum hari lamɓe ɓen ƴettali peewe buy lam ɓuuri tanjinade so hen ngal ɗo kadi ɓe haali ko kamɓe woni lamɓe leydi ko kamɓe andi peewe ɓe ɓurɗen ƴettude fiyo lagine organise on kan ɗon kono haray jokku ko ɓuri haray weeɓande haray lagine ko si ɓe organise kan 2036 ɗum ɗon haray hino pooɗi ɗon ɓe wawi ƴettude peewe buy walla wona darnugol stade waɗugol laawi ɗin waɗugol aéroport ji buy ɓaaɗen andi haray latto ballon haray wonaka saare ɗo tuwata wonde Conakry walla haray ka intérieur ton fof no wawa fijeede ɗum noon ɗon andi golle ɗen haray no ɗuuɗi golle buy no duwa waɗede Guinée ɗo haray wona kiram hakkude mabɓe e leyɗe ASD saabu kamɓene ɓe mbi eyo yoro min hay 2036 mi haalda Amadou Major Diallo min no wayi ɗay jam to alhamdulillah yettude Allah awa mi yila andi mi haalanma ko onno min añata waɗon min ukka ngala hiran hitande saare annduɗa a wono courant on ɗuuɗa ñande o kuppay ala laawol so toɓi yimɓe ɓen heɓata ka ɓe feƴƴi après inno hande ono iɗandi minen pular amen mi innata so haala ñawi yo nanɗe cellu na ɓayti ɓe inni kamɓe ɓe waɗay rek an sikkay ɓe waawi hay an yiɗa andi ɗum no laatota ko fes ɓayti ɓe jonnama nde wotere ɓe waawa ɗum woni gon non koɓe jonna kon nde wotere ɓe waali ɗon andi lamɓe ɓe wona gotum on saawi ɗon haari ko Alpha Condé laami o leydi e ministre sport on kadi wona gooto ministre sport wonnoɗo ɗon on e jooni wona gootum hinaare ko Sellou Balde noon kanko de wi o lammina e affaire ballon lagine on himo tippitiimo himo himmani saayi ɓe saayi haray ɗi stalji ɗo ɗiɗi himo toon himo jokki golle ɗen so ndaari kadi haray wona fi e waccugol Dumbuya haa feƴƴiti Dumbuya walla wono sengo laawi ɗi lagine kan no yaarde yeeso moƴƴa wonon gon sengo ɗon laawi ɗin ɓeydike moƴƴa Guinée ɗo mo wayri ɗo lagine o artini ni o taway wona gootu laawi ɗi no heɓaade heddi kon kan no golleede moƴƴa Amadou Major Diallo wadde somi nanima ɗo e 2036 hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi oɗen mbiyan e capanɗe tati e jeegom an aɗa ɗamini tigi rigui Guinée ma waw yuɓɓinde kawgel kan eyo waktu o ene ɗeɗɗi en so wona tan mi yettuma saabu emin jogui toɓɓe goɗɗe emin kaani yewtude wadde tan a weltanama a jarama tedduɓe sen giwi Guinée en garat Sénégal talata ƴaɓɓine nde fedde toppitinde Fouko Koynguel holliti e hallo muɗum Facebook Patrick Veyara woni eltowo kesso diɗɗal Fouko Koynguel kanko suuɓa lomtade Pape Thiaw eyo caggal mum noon nantinowo konngol fedde nde andini nanodiral golle makko walla aadi golle maɓɓe soit taw siifede ɗum holno wonirta ɓe kollita ko o woni lomtotoɗo Pape Thiaw tawa mate wona fedde nde heñaki tigi rigui gam yidde andinde tan ko o lomtoto Pape Thiaw tawa ɓe nanodirani taw ɓe cuwa siifde contrat maɓɓe hono jiruɗon ɗon fédération kamɓe mbeɗa sikki kamɓe ɓe jogui caɗele hakkude maɓɓe saabu kamɓe yi wiyete ko communication maɓɓe meeɗa jokkodirde hakkude Bakary wayno Abdoulaye Fall guilay hay Abdoulaye Sow en kamɓe foof guila ɓe garti coupe du monde ha joni o Amat Faye ga en keddiɗo Amo Sawali huccitto en hunde ko jiiɓi ngol lawol saabu kanko woni nantinowo konngol kanko foti jogade hunde wande officiel nde ni so ɓe kaali to kanko haala goɗɗum ne hawni seeɗa ne jiiɓi communiqué o fonno wonde ko taw fof paari communiqué o yalta wiya ko ɗum woodi kono communiqué wawa haalde ɗum
kanko Bakary o aro haala goɗɗum te en ko adi ɗum ni haalaji jaltina enen gila oto dimanche yoro haalin ɗo wi Viera haali fof en nanin ɗum wona yeeha ɓoy kamɓene ɓe mataw mbiyata ko haalaji ɗi kewi tan yimin kañum min jaltina gila kabru ɗi giwrane e waɓe no yoro en joni ɓe gara ɓe mbiya soit sifede joni so woni caɗele dañi hakkude mabɓe Viera ɓe mbasi nandirde hayti noon holkadi koɓe gartata ɓe kaala sikki caɗele ne sikki yoro ene heppi haade kono aɗa mi hokkudemo konngol taw Fayol so tawi ene woodi ko miijiɗa hen anni ala ɗo ɓe nandirat ko ɗo aɗa sikki kam nanodiral kam waɗat sa ƴeewi kadi ko hakkude mabɓe Pape Thiaw il fallait ko ɓe ƴeewa feere no ɓe mbaɗi ha haala ka wasa yaltude minne ko ɗum woni yiyandam ɓe sikki ko Pape Thiaw tan ɓe jiiloto noɓe mbaɗiri feere haɓe gandino ɗum on kam hankkadi ɓe certe muɗum kono hay sinno ɓe certe muɗum kalis muɗum nana heddi nana namdo yoro maɓe jobde yoro aɗa andi problème o fof addi ɗum ko jayniyankeɓe Sénégal ɓe anno ɓe jaltini communiqué o jayniyankeɓe ɓe lirani min ko hen jeyami ɓaade komi sénégalais komi jayniyanke kono paragraphe ƴakkitiɗo o koɓe bindi hen ko min mi windi Twitter et Facebook c'est quoi ce bordel onon on nanodirani mbiɗon oɗon continue yewtude kanko e avocat ji makko e ɗum ɗoji makko ses conseils e on nanodirani taw ko Bakary wi ko le lendemain ko ɗum ɗon winda e communiqué o mais ko ɗum winda mais sénégalais ji kamɓe ɓe jaɓata lirde ɓe cali ɓe liiri ko winda ko dow tan ɓe mbi woyi o signinite kamɓe soɓe liirino fof ko Bakary wi ko ɗum winda mais hay goto maɓɓe liirani ɓe jaɓani lirde goo ɗiɗi aduna enen eɗen ekkina enen haalpular oto liingu jungo oto liingu koyngal accene liingu jungo sa waɗi ɗum tan a tampi ɗo noon ɓe nanodiri e 35 millions sa yi ɓe ƴetti ni Patrick Vieira mi ɓeydanma hen hunde Patrick Vieira 35 millions ɗi ɓe joɓatamo ɗi ɓuri hoyde e maɓɓe e 40 millions ɓe fotno yobde Pape Thiaw par ce que Pape Thiaw ɓe nanodirno e mum ko 30 millions plus prime signature lewru fof ɓe joɓanamo 10 millions wona wadde ko ɗum min kay affaire o haawi kam sabu mi ɓe jaɓani 30 millions ɓe garti kadi ɓe jaɓani Patrick Vieira 35 millions holno ɗum wonirta wadde kanko kam ala ko ɓeydi e contrat o ko ɗum ɗon tan tawa Pape Thiaw kañum omo namdotono avantage uji goɗɗi gam ha contrat kalis mo yoɓeto ɓuura hewde ko joni paami eyo ha joni kabaru fedde toppitingue fukku koyngel haala hoorejo Abdoulaye Fall e Madi Touré o waɗi no wullitande fanude ɗum to TAS woni suudu ñawirdu toppitindu kala ko fewti e alhaali fijo ballon ndu suudu noon andini kanko haalata raw ndu suudu andini haalata si tawi suudu wullitandu fedde fédération Sénégal mo fukku koyngel haalani ko kañum foti adade haalde nde ɓe puɗɗo haalde kamɓe koye maɓɓe ko noon yaari ono holno pamruɗon ɗum holno pamruɗon ɗum bandiraɓe aɗa andi TAS mi yehino toon ko heccanki de wonno aljuma mi yehino toon aɗa andi TAS ko hollum wiiɓe TAS wiiɓe ko min mi ñawata te fotɓe adade ñawde ñawani taw ɓeɗon noon koye poti ko wadde ɓe mbaɗani ɗum ɓe potno ñawde mbeɗe wiiɓe yoɓe ñaaw soɓe ñaawi haɓe gayni so nanodiral waɗi alhamdulillah so hay ala garon son garti TAS min mami ñaaw way kono enen ɗiɗo yen baddu juge poɗɗo ɗum juge fodde men serdude ñaawani jaha mbiyaɗa waɗa appel wima ala rutto taw e juge gadano so gayni kanko o adinoma wadde ɗum ko désaveu ko wonande ndun suudu wullitande fedde fukku koyngel Sénégal sabu o adinoma mbiɗa sikki wullitade toon kono ɓe mbino ko kamɓe ɓe jaɓano ni hebde ɗum ɗo makko recours makko o ronku kay nde o fuɗɗi yaade tas noon hankkadi noon mbeɗa sikki ma wawnuɓe ko wiyata ko ma force ɓe pour ɓe mbawa yurnitade kanko wullitande makko par ce que kala no wawi waade kam kanko nde wulliti nde ponno tan ƴettude ɓe ƴeewa ko wawi wonde foof ɓe dokkamo hen ko dañi fof ƴetta kono so woni ɓe keɓani ɓe ɗumnani no way kono ay mbasi ajjade ni no way kono hunde ko ɗesde jingande walla ɗesde wuurade ni hankkadi noon ɓe mbawne force ɓe jaaha ɓe ƴeewa ɗum ko wawi dañde hen fof ƴetta taw ko lawol goɗɗo gandiyiɗo wullitade yesso suudu sariya ko Pape Thiaw
o wino ko so balɗe 7 timmi Sénégal tampi so tawi fédération o haalani ko foti wadde ko walla hokkanimo ko buuɗi makko maw yaa to suudu ñaawirdu mate ɗum sartiji FIFA ene dokkimo fartangue wadde ko way noon Yoro koye ma gartatmi aɗa andi FIFA wi kala mo ganduɗa ko entraîneur walla joueur signé contrat o yettoto ha FIFA ne wodi goto volet ko kamɓe jogoto kala goto e maɓɓe mo ganduɗa toñama hen sa waɗi commission juridique mo FIFA yo nelɗiɓe lettre so tawi ko an toñi a yoɓat par force Pape Thiaw so yeehi commission juridique FIFA yoɓete par force yama ɗeɗo balɗe tan Aliou Cissé Libye yoɓimo ɗo ko wonata presque 500 millions CFA sa yoɓani FIFA ko waɗata e FIFA sa yoɓani waɗat bloqué compte ma par ce que ne wodi prize money mo keɓata ñande fof sa yehi coupe du monde sa yehi coupe d'Afrique haalis o toon ɓe ƴettata ɓe joɓa mo joguinoɗa haalis ha gayna après tottuma ko heddi ko eyo wadde ɗum noon kam laaɓi heddi noon ko andude so tawi koto FIFA wullitoyto walla tan e cuuɗi ñawirde Sénégal so ƴetti pellital wullitade e cuuɗi ñawirde Sénégal cikkuɗa ɗum kanko heɓata jukkoje e banggue FIFA walla saabu min mi yeeɓi kertorɗo saria goto ene haala ko way noon wi kanko Pape Thiaw hande sariyaji FIFA dokkanimo wawde wullitoyade nokku goɗɗo hay sinno ko gonga ko ɓi leydi Sénégal omo wawi wullitoyade yeeso saria kono sariyaji FIFA no yehirta ni no pewnirani kanko ala nden on fartangue walla nden fartangue ala omo wawi kono wona ko hennini FIFA yiɗa kono sa waɗi wiyatama haydara aɓe mbawi fawdema ɗumen mais ɓe pawatama haydara ayi 2012 Amara Traoré ne riwa waɗi saisir ko tribunaux ji Sénégal o yoɓama kalis makko aɗa andi way tan kono kawma seera debbo saɗa yiɗi ndesa ay goto wawa hadde desde mais wona ko yooɗi ko ɗum tan kono haydara ala hen ko ɓuuri yodde ko wiyam jawtan guila dow teddungal par ce que ɗum ɗo fof ko ganduɗa neɗɗo ko droit mum ko lawol rokki ɗum kala no wawi wade tot ɗum guila dow teddungal saabu en jii kanko mana haala 400 millions so heeɓi ɗum ɗon 400 millions ji goɗɗin wawi fawade hen par ce que so rewi maya ha wona temedde jeegom wallahi ɗum kay Yoro e Arouna fof kaali ɗum fayol ɓe poti ko yobdemo tan ɓe poftina koye mabɓe par ce que ɓe joɓanima ɓe payi ko tribunal et puis soɓe jeehi no wawi wonde 1 année 2 ans eɓe traîné te tôt ou tard o dañat gonga e mabɓe so ɓe réglani ɗum ɗo tas réglat ɗum donc yoɓe job tan ene fof poften te Sénégal joni en tampi haala sa uddiri page uji ko Sénégal tan haalte fewani welani ko kaltu coftal ɓolli ko enen eyi oto jejjide Cameroun nan ɗo henne rew fettoɓe eyi o ɗum hokkatami haalde kabaru goɗɗo woni kawkel kan rewɓe fettoɓe Cameroun heeɓi desewal ngal e dow Malawi ko kalnoɗa mbinoɗa ko Malawi mbino heɓata ko Malawi mbinoɗa Malawi mbino mbiɗa holino Malawi no feewi aɗa hooli kono Cameroun ñande hen ɓe ngari de ko ɓe kolliri ko kamɓe tigui mbawi saabu haade ɓe ƴettade ni ɓe no wiyeteno kadi faw pettani ɓe elimini ɓe loggi e dande nata koɓe watɓe no wiyeteno ni ɓe kadi biñiraɗo e mawniraguel ngel yittude lawol faade e dakaji deno dakaji ɗi yani ko expérience ko mbiyata ko gandal kañum woni foof expérience kañum ɓuurimo gandal en Malawi kañum ko foti waɗede félicité saabu ko waɗi ko guilto ummiɗo hay foof kono Cameroun en jii jaɓɓal muɗum guila kañum yaltini Nigéria yaltini Maroc yaltini ɓen favori ji gonno Cameroun gonga ni ko kippu mawɗo kono noon sikkanno ko matma yetto final kono noon oɗo saaha ni kam en jiino to wattidor hay so woni min kam mbeɗa holno Malawi no feewi mbeɗa jagguno kam miñiraɗo e moyniraɗo mawɗo ko mbaɗi ma wot ko baɗi ndeɓe jetti Cameroun ɓe mbaɗanama jaɓɓugal manggal caɗele kadi nanama toon hakkude feka foot e jagorɗo mabɓe hol kollirowo hol cuutowo desewal ngal min cikkanno ni ko jataw ko watno nden ko hoto wattu hakkude mabɓe mbake pris poɗodiral ngal kono mbiɗa sikki ɓe ñawdi ɗum ha ɓe jeehi hoorejo leydi ndi Paul Biya o arti caggal lebbi yo wonno caggal leydi o arti jaɓɓade e bismade ɓen rewɓe fettoɓe eyi mbiɗa sikki ɓe o foɗi rokkude ɓe mone mabɓe fof galle ha yo hono jiiruɗon ɗum ɗon Cameroun
Cameroun de ko mum Cameroun e jagorɓe mum Cameroun eto en Côte d'Ivoire en ko gotum aɗa andi harande ko mbiɗa ko hunde ɓoyde ha hande kamɓe donki yaafade ɗum eto sa ƴeewi kanko fédération ko doole makko tan waɗi o heeɓi par ce que kamɓe gowno tan ɓe garat ɓe gujja ɓe totta koɓe jiiɗi mais kanko holli doole makko sabu ɗum no windi lettre pour on yo jaɓɓo ɓen on holli ko carrément min mi wawa ministre o ko président foti wadde ɗum te président aussi kañum no ari wallitani sabu no ari nde kanko waɗi discours haw gasde o waɗani remercier ni eto ça veut dire kanko o yaadi ha hande koye ministre o Cameroun nan ɗon tan ko hunde mo ganduɗa ko nan ɗon tan yoro ande o haali koko fof o haali fof wayre ɗon tawte toon ha joni gasani te gasata ha joni eɓene ƴewno noɓe paliri eto e darde muɗum e golle muɗum haɗataɓe keeɓi desawal kono kam no wayi foof kamɓe keeɓi woni ngol woni aranol mabɓe hebde desawal kawguel kan rewɓe fettoɓe ɓe eyo ha joni en jokkat mataw kabaruji men hol goɗɗum kadi ko kanɗen ha basket beaucoup ceglel ko fayal gaccemo kasan zosaji ƴettiyankoɓe rewɓe yejjiri naati haala Cameroun ami yejjiri emin jogi toɓɓere wonde haala afrobasket wona afrobasket woni rewɓe fukku ceglel woni ɗum tournoi eyo qualification olympique rewɓe diloɓe fukku ceglel jeehi Mexique no leydi ndi ɗum ɗo wiyeteno gadala hara yo ɓe jeehi toon eyo ɓe jii caɗele mawɗe noon hade ɓe jettade ma halla Mexique koko woɗɗi de gadal hara e lakara de woɗɗodirani ɓe jeehi ɓe potite tati ɗe ɓe mbaɗi fof koɓe hawa ko fiya joni noon ɓe kolli ɓe mettini wonde caɗele kewɗe teskama ɗon woni fédération fukku koyngel woni fédération fukku ceglel ala hen fof ko waɗi golle pewɗe eyo Sénégal de ɗo woni ɗo fewani wadde yiyande moon ɓe mate ko ɗum hande battini caɗele ɗe ɓe jii saabu yoga e mabɓe yoga e ɗum ɗin ɓeɓe kaali wonde haade ɓe yettade ɗon tan ɓe jii caɗele kewɗe yoga hen mbaɗani direct dewi leyɗe goɗɗe bagasuji mumen keddima toon woni mabɓe carte banque eyi wonɓe ɗon ha joni gartani jahole gartol fof ko caɗele eyo janggo altine eyo e holko kalten hen mbiɗa sikki ko silmaji ɗiɗi tan min keddoram no yawi kalten ko fédération ngaji men no pottinnade sabu sahaji fof joni eɗen daña caɗele mi wawa famde équipe mo poɗɗo no Sénégal oni hay soko wona mo éliminé oɗon jogoɗon caɗele pour biyeji retour bagage mumen par ce que no kollirɗa fof ko noon jagguirteɗa te hande Sénégal fuɗɗima ko min kam ko jeyatmi ko welani kam il fut un temps on était respecté yimɓe no korsinno men no fewi kono hande kam en jawama no fewi ɗum kam min mi meeɗa nande ɗum e leydi men eɗen poti ummade hen oɗo fédération no o ɓooyi rondade coow saabu mi teskino guilay wonnoɓe ɗo en basketteur uji ko wayno Baba Tandia en Nathalie Sagna Marie Amélie Lopez ɓe mbaɗino ɗo ene fedde woni CRBS pour wiide Babacar Ndiaye e wondi mum jogogal muɗumen moƴƴani hani ɓe joguino candidat woni Pata Keita pour arde o fooliɓe kono omono jogori rokkude ɓe gonga hayso woni kanko o wino ɗum ɗon ko tuma muyaji fof no won fof ko mbanno kono sa yi ko woni wadde oɗo saaha ni ko fédération basket hay siège moƴƴo ɓe jogaki ay jonki dañde hay hunde guilɗen ha joni haydara gasani en dañani haydara sukaɓe jaaha guuri ko wadde a poti ƴewtade koye tinno no fewi yoro 30 secondes eyyi aɗa andi min gandumi ko sport yo totte wawɓe ɗum e anduɓe ɗum no Baba Tandia wonno ɗo ko heewi ko histoire fof équipe Sénégal ne gañoto noon ɓaade ko ancien basketteur on jii Augustin Senghor ancien footballeur équipe nationale mais sa ƴetti ɓe ganduɗa kamɓe koɓe wuya ena tuttiɓe équipe haydara masata ko ɗum woni kono wuya kamɓe fof yoro bangara a jarama tedduɓe o noon on beltanama heɗogol mo lobbol min beltanima hoɓɓe men e heɗɓe karallagal ngal on tottama aadi alet garowo